on calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newnowo kala ko woodi en juule koddanna baabi Badji Abdoullahi Aminata kanko woni koddo ɓurɗo ɓurnaɗo Winndere caggal ɗum jetten nene e baaba wonɓe sababu woodede en e o duniya en jettiɓe no feewi e ɗum noon en gaari huɓnude aadi mo gadodirnoɗen e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV kala ñande hoore biir arde ɗo e Pinal TV waɗande ɓe yewtere men wiyetede Fayannde e tawi ina heewi ɗowande on ɗum miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymoun Oumar debbo mo heelange e bandiraɓe eɗen tawda ɗo hande e sakike men docteur PAMANTA Demba Aboubacar e Demba yo gollannoɗo diina fala kiɗɗo e jonno fade am hokkudemo haala homo woni Demba. Docteur PAMANTA Demba Aboubacar fini hitande 1954 Toggere Kumbe les cercle tinengu les raisons moti Toggere Kumbe o fuɗɗiri jande l'école fade makko ɓettade janggoyde tenengu hitande 1972 Demba heeɓi examen mum DF so o naɓa janggoyde Bamako ɗe jangguinirdu wiyetedu école normale secondaire de Badlabogo nde o tilno jande toon nde o laati jangguinowo l'école biyeteɗo maître du second cycle jangguinowo sukaɓe hayeɓe faransinkore mo jangguini l'école gelle kewɗe Nioro Bafulaɓe Bankumana kañum e Bamako hitande 1991 Demba naɓali gollirde wiyetede Dina Fla fa winde e dewte fulfulde jangguino e jangguinoɓe fulfulde ton o heddino omo golla fa o fini beete o yeehi sultere nde hitande 2018 Demba ne jogui diplôme ngaji 4 mawɗi go'o maîtrise en lettres e l'école biyeteɗo école normale supérieure ɗiɗi diplôme d'études approfondies DEA en sciences de l'éducation ISFORA tati thèse de doctorat en sciences de l'éducation ISFORA ɗo Bamako ɗo nayi diplôme supérieur do e fulfulde inalko Paris France Demba windi dewte kewɗe dewte jeɗɗi ley fulfulde dewte ɗiɗi ley faransinkore dewtere wotere ley bamarankore dewtere wonde kase jillude fulfulde e faransinkore Demba heeɓi guenariji kewɗi ley daɗodira bindi fulfulde ley ɗi guenariji eɗen mbawi indude guenari wiyetede Tengade Amadou Ampate Ba nde walde tabital pulaku hokki Demba ley hitande 2014 Demba yo alsilame hitande 2015 o waɗoyi hijji makko Makka Demba ana jogui debbo goto e ɓiɓɓe joyo worɓe taton e rewɓe ɗiɗo ko Demba ɓuuri futtilsade yo heɗade kutuba ley miside kañum e waɗude yewtere birki calɗi beete fuu gila law caggal juulal fajiri caggal nde ganduɗen holi gonɗo Demba eɗen gara nadde e yewtere men Fayannde tawi hande tiitonde yewtere men koko fewti e seedanteje ɗe ceerno Demba PAMANTA rokka sababude e bindugol makko defte pular walla daranademo gueɗe pular yankoje e ko nandi hen e fadan salminde ƴeewoɓe Pinal TV mi waran wiide ousbillahi mina seytani bisimillahi arrahmani rahim allahumma salli ala ali seydina mouhammadun li majjum yiɗi salminde kala taɓaɗo ana ƴeewa Pinal TV li on wattu ƴiwde rewɓe warde worɓe sukaɓe kañum e mawɓe nden no so ɗum ɓettike du mbiɗa yiɗi salminde woɓɓe surtout yettude ɓuuro fou sakiraɓe meɗen wonɓe ɗo Cheikh Oumar Tall Kola Diallo e ma an Maymouna Diallo saabe teddengal ngal teddinirɗon kam warde ley ndo suudu TV Pinal fa mi wara jewtiden dow bindumi so keɓumi e muɗum piriŋaji li fulfulde nde nden so ɗum ɓettike du ɗiɗi wadde duwam yo Allah subahanahu wa taala ñallinu en jaam o hirnu en jaam yo walnu en jaam yewtere nde garten nadde mum nde du wonde laato yewtere nde keɓete muɗum jaam cellal e moƴƴere wonde laato yewtere du nde keɓete muɗum faamu kerdiɗo wassalam a jarama no feewi e docteur Demba bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV foof mbima bisimilla kadi suudu walla wonɓe e suudu Pinal TV mbima bisimilla ma e nokku o sa
a jarama no fewi docteur Demba ko adi nde eɗen jaaha walla eɗen jaajno e yewtere he holko woni prix en kaali haala prix ngaji na guenariji ɗi keɓumi le windugol am fulfulde ɗeno prix ɗum kalimawol francinkore noon kalimawol luɓagol francinkore ma anda majjum tu yo hunde nde neɗɗo teddinira caggal gawniral ngal waɗi so herta hakkude jama so hokka nden hunde ndeno saabe ɓural muɗum ana wawi laatade du saabe tinnare nde yiira le golle muɗum ɗum woni prix ka yogaɓe ana mbiya ɗum guenari to ley masina amen to yogaɓe ana mbiya ɗum guenari ka min mbiɗa sikka ɗum wona guenari ley misalu sa naata mobile fa dawa yaade nokku kalis mo dokkata fa keeɓa yettoyade to paaɗa ɗum woni guenari durawo so a nangi ɗum fa durani so a ñalli ɗum dura fa lewru waati ko dokkatama ɗum woni guenari ka ko gonduɗen joni ko prix walda e majjum prix li gañdiral heɓete nenno yogaɓe du ana mbiya ɗum mbarjaari won joni ka so warte e banggal diina so sukaɓe gawdiri ɓurde wawde janngude qur'ana ha ɓurde welde dande ley qur'ana ndenno ko jomum en dokkete so teddinire ko ɗum wiyete mbarjaari ndenno joni e mbawata wiide prix yo mbarjaari prix hono mbirumi hunde tan nde teddidira e gawdiral saabi wonɓe français wonɓe sénégal waɗoɓe wiɗito ɗum chercheur en kañum ɗum dokki toon inde ana mbiya ɗum boñaari bon boñaari du ana wartodira e bambarankore seeɗa ndenno min ka mbiɗa suuɓi luɓaari to francinkore to mbiya ɗum prix tan voilà tawi ɗum walda eko diina ko ɗum walda eko guenari mobile ko a jarama kono joni jeenaari e mbarjaari ko seernde ɗum jeenaari e mbarjaari hono mbirum ni jeenaari ka ana wawi hono joddini mi gollanima itti kalis a yoɓi ɗo ka gawdiral walano mbarjaari du joni ka banggal diina hono taalibaɓe en gari jokka gañodiri koɓe dokkite ko salla ɓe keeɓa barke golle oɓe golli o ɗum woni mbarjaari ndenno prix ka haɓɓodaki e diina haɓɓodaki e hunde wonde hunde fof ko dokkeɗa caggal gañdiral ngal gañuɗa ndenno ɗum wiyete prix voilà a jarama no feewi wadde en paami prix o koko foti wiyede seedantagal e ɗum noon so tawi en paami namdal ngal ceerno Demba PAMANTA hono foti seedanteje ɗe keɓɗa seedanteje prix ngaji jeɗɗi kemmi so ɗum yawti du mi heeɓi teddengal gongal kasi ɓurankal ngal prix ji ɗi sabi won udditiɗo l'école muɗum fulfulde indirimo jande fulfulde Demba PAMANTA ndenno ngal teddengal du won toon kasi en ɓeyda e prix jeɗɗi ɗi woni jeeta joni ka jarama no feewi kono ɗo joni aɗa wawi famminde en ɗo seeɗa prix ngaji ɗi an wi prix ngaji e ɗi goni jeɗɗi joni teddengal ngal ɗo so yanti on wona jette kono teddengal ngal e prix ngaji ɗi ko seerde ɗum teddengal ngal saabi teddengal ngal wona gawdiral waɗa dokkuɗo teddengal ngal o tan yi kam ley tinnare nde tinnimi ley golle am so yiɗani kan ɗum hokki kam ɗum teddengal ngal prix ji ɗi no ɗi gaɗumi ɗi fumi e yimɓe gawdiri ana wawi laata ley dewte fulfulde min gawdiri yogaɓe du ley bindi goɗɗi kasi min gawdiri prix jogaji ana heemi heeɓi prix arano o jogaji arande mi heeɓi prix ɗiɗomo o kono ni e bandum tan ɗum sendi prix ji ɗum sendi ɗum holi gonɗo seedantejo gadano seedantegal prix arano o kemmi o mi heeɓimo caggal gawdiral mergui e gaɗumi so dokkami on prix honde keɓɗa on prix mi heeɓi on prix hitande 1979 ɗum wona hannde de gay ɓooyi ɓooyi jaade ɓooyi tigi homo rokkuma on prix walde finataware ana wonnoɗo dow Bamako ɗo ana wiye ADENSUP association des élèves et étudiants de l'école normale supérieure nden nden walde kañum woni asuru ayam goɗɗo hannde o ɓen kañum kuweni ɗemle ɗe gila 79 so gaɗi gawdiral so dokki kam on prix nden on concours du woni concours arano premier concours e ley Mali fuu waɗede e banggal ɗemle ɗe fulfulde wonno hen tigi hono keɓirɗa seedantagal ngal hono keɓirmi seedantagal ngal les présentation o les portrait o mi haalnima wiide mi jangguinannoɗo l'école e ley gelle
mi iwi Nioro mi waɗi Bafulaɓe ɗo Bafulaɓe ɗon nammi an haali e radio sabi 79 télé wala radio goɗɗo wala ORTM tan woodi ɗon nammi jeygal waɗama wiyama concours ana waɗe leydi ɗemle ɗe nden hunde fof ko neɗɗo wawi wiide leydi ɗengal muɗum sabi ne bamarankore e fulfulde tan woodi ko neɗɗo wawi wiide leydi ɗen ɗemle ɗiɗi fof wadda gañdiral ana waɗe tawi min guila mi iwawi Bamako mi joguino Aba Diaddo o miɗo wawi windude seeɗa seeɗa voilà nden noon nden bindumi mergol so neldumi ga ORTM ga ORTM totti aden sip voilà nden noon nde jaabo o warti nde nden ɓe noddi kam so ɓe mbi kam a heeɓi prix nden noon ɗum du seedantagal majjum ene ngol woni ɗerewol seedantagal prix o heɓama gila 1979 narete medde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi voilà aden sip kañum hokki kam voilà mais hono mbino wawi ni warano Bamako nde nden noon gañumdal ngal waɗa so keɓɓumi nde ɓe neldi kam fa to gomi to Bafulaɓe to ɓe neldi kam seedantagal ngal ɓe neldi kam coggu goro amdu sabi nden neɗɗo narata hen fa heeɓa kalis nden ka inde nde tan kalis heɓataki hen arana tigi a jarama no feewi e min mbima ya jogoro jaam a wii mergol binduɗa ko ɗum sa wi e ley mergol ngol mergol ngol ɗum jettoje noon yimɓe ɗiɗon jettumi ley mergol ngol mi yetti président Sékou Touré mo Laguiné président Laguiné wonno mi tilki mi yetti du Sori Kandiam Kouyaté o du jimowo kañum ɗum Laguiné wonno non ɗum wonno ley mergol ngol ko saabi so binduɗa mergol e dow maɓɓe ko saabi so bindu mergol dow maɓɓe hono mbirmi Sori Kandiam Kouyaté ni yo jimowo mawɗo wonnono mo yidde e orchestre Demba Jazz minen de min gonno e ñokkalaako amen nokku fuɗɗo fijo dari hono ko wiyete soirée dansante so kamɓe jimmoɓe gaɗa hen fof wiyete soirée o welani nden no ɗum heddiki hakkille am sanne e Sékou Touré kañum won président Laguiné arande kala nden no Sékou Touré fadi mum latat président tubakoɓe kañum laamino leyɗe men ɗe fof nden no nde tubakoɓe noddi leyɗe ɗe fof mbi ha joni miɗen lando on salo ɗo jiiɗi heddade amen noon salo min dokka o indépendance amen fay goto salanaki ɓe sona taw Laguiné kañum tan wi non min jaɓani iwde nde warde hande ndu heɓaka fuccalani tubakoɓe sona taw joni watti joni o wanni nde o wi o jaɓɓay kanko Laguiné totte hoore mum en 1958 nden wonde Laguiné totta hoore mum hokka indépendance mum so Sékou Touré laati président Laguiné aɗa faama voilà nden no ɗum laatini ko inde mawde sanne leyɗe ɓaleɓe nden no haali nden kongi jottiɗi sanne sabi hono no Amadou Ampade Ba woodi ga meɗen gaari kañum ɗum haalino konngol hono majjum wi en Afrique quand un vieillard meurt c'est une bibliothèque qui brûle ngol konngol wala fuɗo yiilaki aduna o Sékou Touré du haali hono majjum o wi l'homme est un inconnu connu et inconnu donc yiide wiide tan ɓinguel aadama mbawɗa wadde fof andata ɗum wonko réussi toon ko andantaki nden noon ngol konngol ɗo yiiliki aduna o fof ɗum woni ko paccirɗa joni ɗum ko paccirmi joni nden no Sékou Touré kañum Sori Kandiam Kouyaté ɓe jimi ɓe laatiki président ɓe ardiki nden on arda muya heddiki e hakkille am puɗɗam nde mergol bindami ɓe voilà so yaltiri dewtere am wotere tigi a jarama no feewi e caggal nde ɗum yawti ono mbiyata nde ɗum ɓetti hoko woni seedantagal ɗimmal ngal prix ɗiɗoɓo o on prix kañum wuli dewtere am kemmiɗo mi windino dewtere mi gañodiral waɗi le dewte bindaɗe le ɗemle meɗen ɗe fulfulde woni hen nden no mi heeɓi prix saabe nden dewtere tigi nden dewtere ana wiye Fatouma deftere nde wiyete ko ana wiye Fatouma e hoko nden deftere woni e si dewte nden dewtere yo théâtre mi anda onon ñoron koye ono mbiya toon mogo jaati nden dewtere ɗum mogo le woni le hen pièce de théâtre sabi mbiyen pièce ngaji théâtre mogoji ɗi théâtre o ana marsa noon nden sanne semaine de la jeunesse ana waɗa théâtre ana waɗa biennale ana waɗa théâtre ana waɗa le hen yimɓe fuu ana jeyno ɗum sanne nden noon min du caggal mergui ɗi théâtre o jokkimi hoko soomi e ley
on mogo walla ngoon mogo ley nden dewtere ɗum wiyetede Fatuma ko soomi ley muɗum ɗum baaldal hakkude nawliraɓe en dulla en fof gila al ajal faɗo wonde wona joni nawliraɓe jiɗodira e gorko goto ɓami rewɓe ɗiɗon fof ñande fof fiirinde ñande fof ɓorodiral jomboji ndenno on golle satti bonde sanne a faami ndenno yidde wiide tan so rewɓe nawlirama e addaɓe fof sago nadduɓe laana fof sago goto eɓe kaani tewtude jam heeɓe ley galle soɓe nokku fuɗɗo jam wala moƴƴere natta ndenno ɗum wonno leydi tigi a jarama no feewi e ɗum noon sokna Dieynaba Alassane Mbaye a nanini o wi nawliraɓe kewano weldude kewi ɓorodirde ko joguli waɗa jogo kiram e ɓiyam o tan ha mbiyaɗo ɓoto sukunu makko ɗum batten ɓuuri sukunu maɗa juutde e ɗum noon en calminima ɗon a jarama no feewi honde keɓɗa ngal seedantagal ngal seedantagal on prix mi heeɓi ɗum hitande 1982 nden ɗum wala Bamako nden ar kawruɗa hen walla ɓe elde no goloto nden ɗum du an to yeeso to saabi mi wala Bamako hono mbirumami radio Mali o tan wonnono jeygal majjum waɗa ɗum du en kaala to yeeso to homo rokkuma ngal seedantagal DENAFLA gollirde an ɗon ana wiye DENAFLA direction nationale de l'alphabétisation fonctionnelle et de la linguistique appliquée ana anditire nokku jande mawɓe e Bamako ana wiyete Balou Karam on nokku ana wonno ɗon kañum hokki han on prix tigi hono keɓirɗa ɗum hono keɓirmi ɗum DENAFLA ni waɗama gila 1975 ndenno ɗum yo jande mawɓe tan watteno 1979 wiya jande sukaɓe fuɗɗe waɗede leydi ndi ka dewte jangguidiɗe sukaɓe ngala aya nden laamu hokki yamirore DENAFLA waɗa gaynodiral ley dewte salla ko jangguinire sukaɓe wonɓe ley ana heeɓe ay nden jeygal majjum waɗa e radio Mali to gommi to soɓe tawi mi wi bafulaɓe warti banque mana en 1982 nde nannomi jeynal ngal nde tawi min du caggal prix o kelli o en 79 o mi hinniki miɗo windata mi hinniki miɗo windata fa bindi an ɗi gari kawri dow nawligo o ɗum woni Fatuma o so bindumi nden dewtere so neldumi wadde ga Bamako ga sabi nden ɗum fa keɓa machine maɗa tappo ɗum newaki fammi aya nde woni neldumi manuscrit o ko windira junngo ko kawrintimmi fou so neldumi ka e jaaɓo o yeeso warti nde tawa e sehli am temore culenta kañum heeɓi premier prix kañum nde windi artiki nafande witti bolibana ça c'est ɗum an woni dow witta sukaɓe jeehoɓe golloyde mi hokka deuxiéme prix ndenno ɗen dewte ɗiɗi ɗen puɗɗa jangguinirede jangguinoɓe l'école arande kala ley Mali seware jangguinoɓe fulfulde ɓe jaati ɗen dewte ɓe puɗɗa jangguinirede saabi soɓe jangguine ko ɗum naahu ko ɗum woni tindinol hono ɗum e bandum en fuu ɓe keɓan leyɗen dewte quoi voilà beele ɗen defte eɗen jokki jangguinirede ha joni walla ɗen dewte ɗe joppama saabi e holno mbirumi ɗum fuɗɗira ɗen dewte kadi keddaki jangguinirede saabi caggal majjum dewte goɗɗe moƴƴinama ɗen kadi keddaki caggal ko amen ko laamu kañum jaati windi dewte muɗum wami saabi min gaɗi ko foti duuɓi sappo hitama fuu mi immoto ɗo Bamako ɗo ɓe an iwa Kay ɓe an iwa Sikaso région ngaji ɗi foof min kawra lewru min gatta ñono mbiɗen binda dewte fulfulde nden udde classe arano fa yettade classe jeegoɓo fuu dewte mum min bindi ɗen dewte kamin jangguinirte l'école ngaji ɗi voilà kono ko sakkiti ko laamu winde defte jaati ko sakkiti ko laamu windi dewte kono ɗen beele koye ɗemɗe guendeje ɗe ɗe binda walla koye tubakeri lemle sappo e ɗiɗi ɗe foof fulfulde wayi hen babankore wayi hen kaɗonkore wayi hen ɗemɗe sappo e tati ɗe fuu woni e muɗum min fuu ñona min kawta hitande fuu lewru min gatta to so min bindi ɗen dewte joni wadde firti ha joni defte e tawi ko wayno pulaar bamarankoje defte mumen ina tawete jangguirɗe e ɗe fuu ana goodi kono beele eɗen jangguinire eɗen jangguinire sanne eɗen jangguinire kono taw koye no windori ɗemgal no windori ɗemgal ngal mi jaati jangguinirte saabi jangguinoɓe gaɗama formé e leyɗen dewte saabi kamɓe jaati naɓa to so bindoy ɗen dewte saabi kamɓe andi tiiɗallaji ko hawrte hen kamɓe andi no watte so wawa newade joni soɓe jangguina ɗum koma jangde nde ɓuura towde walla ko guila e
e gila jangde less less gila jangde less sabi hono mbirumami ni hitande arande min jeeyi 82 a faami nde wonde ɗum fuɗɗa premiére année o ka waɗa 83 deuxiéme année waɗa 84 ni tan fa duuɓi jeegom premier cycle ɗi fof kiɓɓi hitande fof min jaa a jarama e ɗum noon e haalan en seeɗa e dow seedantagal tataɓal ngal voilà fotami ɓettade hollude wiide tan nde dewtere nde bindumi Fatuma wonde dow nawlinde ende faydinde sanne ka iwde nden warde hannde nden dewtere yaltani ɓe bindi fa woni ana jooɗi kande yaltani en kaali haala ɗum ɗum nden no sakiraɓe ana kaani wadde hakkille seeɗa jiɗ ɗengal meɗen ngal ñiiɓa fuu waji sona dewte muɗum binde so dewte nde bindama jaltani ka ɗum wala ko nafata wallahi ko voilà so windama yaltani ka aha seedantagal tatoɓal prix tatoɓal wona ɗum mbiɗa prix tatoɓo o du e dewtere bindumi so keɓɗum sabi mi haalnima wiide mi windi mergol caggal majju mi windi mergi kewɗi mi rentini fuu mi waɗi e dewtere mi wi Maayo Kumbe e holɗum nde dewtere woni e si dewte voilà holno mbirumi joni tan nde dewtere ka e dewtere mergi noon a jarama honde keɓɗa seedantagal ngal mi heeɓi seedantagal ngal hitande 1983 mo rokkuma seedantagal ngal hono mbirɗum arande ni dena fla ana huyani ɗemle ɗe ɗon joni ministére goɗɗo kasi ana woni toon wiye ministére des arts et de la culture ministére daraniɗo fina tawa kañum e ñeeñal ley Mali fou ɓen du ana kuyani ɗemle ɗe sanne sanne nden noon ɓen kañum en gaɗi gayodiral ley 83 o so ɓe gaɗi jeygal ɓe gaɗi taf nden ɓe neɗɗo fuu tawra dewtere windade e fulfulde na bamarakoore fou wadda nden gaddum dewtere am Maayo Kumbe nde nden du nde yaltano soɓe manuscrit o tan joguimi ko windira jooɗi ko tan ko ɓooyi caggal majjum woni ko nde deftere heeɓi yaltude nde deftere yalti kañum voilà nde deftere yalti no keɓirɗa seedantagal ngal nden dokkami seedantagal ngal ani onon mbirumi ni e 83 tawi mbiɗo banque mana voilà mi wi baflaɓe mi waɗi 82 e banque mana mi heeɓi toon prix Fatuma o 83 mi heeɓi on prix ani prix o woni 83 ka ɗerewol ngol 85 yalti nden winda bami voilà tigi a jarama no feewi en gaari e sakkitere yewtere men nde koko woni konnguli maɗa cekkitiɗe e wasiyamu basirkonnguli cekkitiɗe yidde wiide tan ɓinguel adama hunde fof ko neɗɗo gollata anda gollowo golla fa wooɗa golla fa feewa sabu hunde fof ko tagaɗo golli fa wooɗi juutineɓe fof heɓan tino mum faami nde noon so a yii mi heeɓi ɗi prix ngaji fof golle o gollimo ɗum weli jama o sona ɗum ɓe andaka adeni sip fay goto mabɓe andaka faami ɗe gaɗan ɗum dina fula ɓe andaka mi yahay toon fe UNESCO fay goto andakan to tubakoɓe warɓe ɓe andaka dewto e bindi an ɓe jii tabital fulako nde watta ɗum nde noddaki kan landaki ka sona miɗo jooɗi fof ɓe gaari ɓe mbi hay jambira ana waɗa a suɓama fa dokkiɗa prix Amadou Hampâté Bâ ay hoɗum woni ɗum golle gollaɗo o laatima golle law nden noon ɗum saabi hunde fof ko taw ko aɗa gollata gollu fa wooɗa caggal e yari ko gollude ɗum tan gollu fa wooɗa nden keɓata tino mum ha nden ley majjum yiɗi salminiɗen baale jogaji fof keddaki hannde adina sippo e heddaki ka ayame o ana heddi ɗum kañum woni leydi majjum ka dina fula ana heddi UNESCO ana heddi baale fina tawaji hono tabital plaque ana heddi e fundoki kan prix yimɓe men woɓɓe kasi du an ɗo fuu teddinɓe kan sababu majjum wallahi nde fuu mo tedde ngal mum fawi dow on saabe ɗum wallahi min yetta ɗum min ɗum sanne sanne ɓeɗe andani ɗum nden noon le majjum du yidde wiide tan miɗo barkina du yimɓe woɓɓe kasi faabotoɓe kam sanne le yaltingol am dewte kañ e hon ɗum e banduɓe Moustapha Dicko mon leehi Moustapha Dicko on faabo kam sanne hokkude kan laayo kerta ɗum yaltinir dewtere nden noon kanko du miɗo yettamo kanko keeŋe de baali meɗen gonɗon en baali ɗon feere fulfulde sene baali sukaɓe fedde an ɗon on wiye ɓantare gendi ɓen gari an mbi tinno faabo ɗum en ana jiiɗi men gollida
so Allah ɓe nani inde ɓe nani ko gollumi ko kamɓe du laati sababu so inde am yettoyi Samba Sankara sabi Samba andaka Sékou Sankara walde sukaɓe wonɗo kasi wawde sukaɓe fulɓe ana wiye leelewal fulfulde ɓenno yo masinankoɓe ɓen du ana gara e am sanne kono so Allah jaaɓi nokku fof ɗo sukaɓe cori ana heewi tabitide sanne ɓenno jidde wiide tan ɗengal meɗen ngal eɗen kaani tinnade e maggal so Allah e ngal ɓeyda ñiiɓude sabi ɗengal so haalatake windetake tan wiwtene fof majjam mimi haalnima wiide ley masin to caɗɗankore nde majji to saabe fulfulde nde ɓuuri heewde fulfulde nde janggete kañum windete nden noon ɗum sonata ko kayde sakira ni an iwatto leyɗe to ngara ga sabi no woodi hannde no aduna o fof gabba makko ga woni fuu ley ngalluji ngoni so ɓe ngari ley ngalluje ɓe ciinan ɓe kaalta fulfulde nden noon sa yoppi ɗengal ma kamari ɗengal gongal hay koye ɗengal ma ngal majjanta so ɗemle kawri ɗengal fof ɓurgal doole moɗan gongal kasi nden en jiiɗa fulfulde nde moɗen nden noon sikra ani an kaani tinnade ɓe kortina ɗengal ngal ɓe binda ngal ɓe jangga ngal hono Sékou Sankara immori joni so siini udditi l'école fa sukaɓe jangga o yettama no feewi a jarama eyyi ɗum noon mi yettima no feewi jettore keeriɗo kadi mi ñaganima balɗe juɗɗe battane moƴƴe Allah jarama a jarama eyyi ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV en garde yewtere men Fayannde ha ɗo ɗum noon ko ɗo kaddeten e yewtere nde ha saahaji goɗɗi so hoddiro hawri e hojomaji e batten hakkillaji no moƴƴi e ɗemgal men hono no sernaɓe men keewide ni e batten hakkillaji e ɗemgal men wata ɗemgal men moɗede kadi laamuji men batta hakkillaji e ɗemɗe ɗe saabu ɗo joni so tawi en kettima yewtere nde tigui rigui e ceerno Demba PAMANTA haali wonde e seedanteje ɗe o heeɓi ɗe foof koye laamu Moussa o heeɓi firti koko laamu Moussa yawte joni en jiyani hon ɗin kawguilaji ina mbaɗe wadde noon ɗemgal e ɓamtata ɗum ko tawa kala saaha hono ɗen gueɗe ina mbaɗe saabu so o rokkama ngal ɗo seedantagal janggo ma goɗɗo jogo coftal wadde hono ko waɗi ko beele kañum ne heeɓa hono seedantagal ngal o heeɓi ngal eyyi ɗum noon on jarama no feewi en garde yewtere nde ha ɗo wonno koɗo men ko ceerno Demba PAMANTA e yewtidanno e moon ko miñiraguel moon bandiraguel moon dewel Diallo Maymoun Oumar debbom heelange Allah jarama on jarama enen saahaji goɗɗi so gueno haji on jarama